بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 41. Hadis 41ɓo on e nder nde ɗo deftere. Ɗum mo yewta en fii ko te mbeleɗe gomɗinɗo. O wi, "An Abi Muhammadin," jettama e Baba Muhammad on. On no wiye Abdullahi, Abdullahi bun Amrin, ɓiɗɗo Amri on. Bun Asim, ɓiɗɗo As on. Radiyallahu anhuma. Qala, o wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaɗo Allah on mo janngo sewni maaki, "La yu'minu," gomɗinta gomɗinal timmungal, "ahadukum," hay gooto e mon, "hatta yakuna," haa laato, "hawahu," mbeleɗe makko ɗen, "taba'an," tawa no jokkondir, "lima ji'tu bihi," e konko mi addi. Hay gooto e mum iman mum timmata normal, haa tawa mbeleɗe ko wonki makko kin faala kon, hino jokki ko nelaɗo addi kon. Tawa si tawi wonki makko kin faalama goɗɗum, tawi nelaɗo ko addi kon, diina nelaɗo, sunna nelaɗo on, no wofondiri, o selay ko wonki makko kin faala kon, o jokka kon ko nelaɗo on addi, hare on no iman makko on timmi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi." Gomɗinta hay gooto e mon haa laato mbeleɗe makko ɗen no jokkondiri e konko mi addi, ta ko jokku ɗum konko mi addi. "La yu'minu," gomɗinta, "ahadukum," hay gooto e mon, "hatta yakuna," haa laato, "hawahu," mbeleɗe makko ɗen, mbeleɗe makko ɗen, "taba'an," ko jokku ɗum, "lima ji'tu bihi," konko mi addi. Ko on say noon iman makko on timmata. Karama koode men on wi, wo gomɗinta, ay ko won ɗum, wo gomɗinta gomɗinal timmungal. Wonaali ɗon ko faanda kon ko gomɗinal riiwangal ngal fes. Ani ko riiwugol gomɗinal ngal fow. Wiigo on tigi ko keefere yani. Ko o gomɗinta woni gomɗinal timmungal haa laato beleɗe makko, ko wonki makko kon, faandunde makko nden, faale makko ɗen, ko o huwata kon, tawa hino jokkondiri e kon ko nelaɗo addi. Immorde e sariya. Hara o ndaarata ko hina ko nelaɗo addi kon. Karama ko joni wi o hadisi on no selli. O hadisi on ko moƴƴo, ko selluɗo. On se o wi wo, ne oɗo hadis nafooreji wonde iman gomɗi hino riiwe e o raɓɓinɗiniɗi yoga e waɗɗiɗi. Kala raɓɓinɗinɗe huwugol yogay ɗi o huwa du'a huwude, haray imanu makko on ɗuytike nder ɗum. Sabu Nulaaɗo maaki, "La yu'minu," gomɗinta, "ahadukum," gooto e mon, "hatta yakuna," haa laato, "hawahu," mbele makko ɗe, mbele makko ɗen, "taba'an," ko jokku ɗum, "lima ji'tu bihi," kon ko mi addi. Ɗum ɗon noon, ko tawi kon, mbele e maɗen ko taw no jokkondiri, no jokki ko Nulaaɗo addi kon. Voilà. Karama ko men wi wo alana neɗɗanke nde o riiwata e goɗɗo iman e neɗɗo sabu tun telɗugol mo wi fii mo waɗi ko boni. Na wi julɗo no waɗa ko boni tun kontama ko keefeero. Non. Kontuma wonde ko yeddude jeru kon ko yirɗama ɗum. Tago taako ka neɗɗo keefeero, heeferaku ñaawe e hoore goɗɗo, si wona ara sare on tabintini wonde ko ɗo ko keefeero. Jeya nafoore ɗo ardi wonde ino waɗɗi ɗoworgol kon ko Nelaaɗo addi. Jeya nafoore hadisi on wonde neɗɗo on koye o woɗɗi to mbeleɗe wonki makko lundiɗe sariya. Si tawi ko faaloɗa kon no lundi sariya on, selu faale ma ɗe jokka ko Nelaaɗo addi kon sariya on. Jeya nafoore ɗo ardi wonde iman no ɓeydora golle moƴƴe, iman no ɗiɗira golle bonɗe, sabu ɗum ko laawol ahli sunna wal jamaa. O wiya karama kojo Alu Cheikh kadi, o wiyeteɗo Salihu Alu Cheikh, o wi'i, oɗo hadis ko anndaɗo sabu laatagol mo, ko fii tawhiya ni mo ka tawhid, mo ka deftere tawhid. Nelaaɗo maaki wonde, "La yu'minu ahadukum," gomɗinta goɗɗo e mon, hay gooto e mon, "hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi." Oɗo hadis o ko moƴƴuɗo, wono karama ko Imam Nawawi wi'uno wonde ko moƴƴuɗo. Fii won ɗum wi'a hadis on ko moƴƴuɗo, sabu aya Qur'an ari tawi no yaade hadis on. Hay fii no windi wonde oɗo karmo ko wiyeteɗo Albani, kanko mo wonɗo hadis on ko lowɗo. Albani wi hadis on ko lowɗo. Donc, haray sabu tun nde tawno tawi aya Qur'an no ari. Tawi aya Qur'an no yaadi e ma'ana. Aya Qur'an on no yaadi e ma'ana hadis on. Ɗum waɗi karmo ko jom moƴƴini hadis o, wi hadis on ko moƴƴo, ko selluɗo. Sa ndaari oɗo aya, Allah subhanahu wa ta'ala wimo ɗon, ɓe simor Isa, e Nisa'i, simor Nisa'i, aya 65. Allah wino ɗon, "Fala wa rabbika", mi wondiri joomi maɗa, "la yu'minuna", ɓe kontetake wonde ko ɓe gomɗinɓe. "Hatta yuhakkimuka", haa ɓe ñaawinore, haa ɓe waɗa tawa ko an woni ñaawowo on, "fima shajara", e konko yani baynahum hakkunde maɓɓe, tawa kala ko waddi ɓe, kala ko yani e piiji ɗin fof, tawa ko an woni ɓe ñaawande. Tawa ɓe ñaawa no ñaawirɗa non. Summa refti e hoore ko tawi kon a ñaawaniɓe, "la yajidu", hara ɓe heɓata, "fi anfusihim", ka wonkiji maɓɓe, "harajan", ɓittende, "mimma qadayta", ko ñaawɗa kon, tawi ɓe weltode ko ñaawɗa kon. "Wa yusallimu", ɓe jebbilano kadi, "taslima", jebbilagol. Donc, si tawi mbeleɗo neɗɗo on luutodiri e ko Nelaɗo, e ko Allah subhanahu wa ta'ala faala kon, e ko sariya on yamiri kon, haray ko ya walli mbeleɗo ma ɗen to jokka sariya on. Naam, haray ko ɗo wonde tan.